Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh e mon ka Tabital Pulaaku ɗo. Haray mi yo mi ƴettu konngol ngol. Battane ko mi heɗi kon o audio o musiɗɗo meɗen wonɗo fesude fii ko ɓe wona waɗeede Mauritanie. Mo toraade ballal Allah. Mo toraade yo Allah yurmin en. Mo tori ɗon ko Allah Lamɗo jonni en. Ballal Allah ngal, Allah subhanahu wa taala on no jonni en ngal. Allah subhanahu wa taala on no okki en diina l'Islam. Allah subhanahu wa taala on no anndini en ka Qur'anil Karim makko, ko honno wuurirten, ko honno aduna on jooɗori, ko honno enen jogondirirten, ko honno wuurirten. Allah on no okkori en ganndal Qur'an on, hiɗen faami ko honɗum Allah subhanahu wa taala on yamiri en ka Qur'anil Karim, ko honɗum o haɗi en. Hiɗen sali jokkude yamiroore Allah subhanahu wa taala nden. Sa yii Mauritanie, leydi yoorundi ka ndiyan alaa. Leydi ndi alaa huunde. Hara ko ɗon yaheten mbatoɗen. Allah no okki en leydi wano Fuuta Jaloo. Leydi heccuɗundi. Leydi ka canɗi njani ɗin fow tubbi. Leydi ka leɗɗe woodi. Leydi ka du'a waɗa o jaabi. Enen hiɗen jaɓi yo yimɓe fuufaafuuɓe ɓe iwa nokku, e joɗɗi njaggo hoore me'en. Ko adii kon, ko anngal peewal men, anngal laaɓondirgol men, anngal yiɗindirgol me'en. Ko ngayngu ngu sincuɗen hakkunde me'en. Addi yo en nanngondir adaade Porto arde. Ko sortindiro koyɗe e janfondiral addi yo État théocratique Fuuta Jaloo on, yo o yanu adaade Porto ɓen arde. Haray ɓaawo ko Porto ɓen ari kon, ɗum ɗon no anndaa e nder aduna Allah on fow fewndo on tuma, ko doole wona gollireede. Ɓurɓe doole ɓen, marɓe ɓen aalaaji ɗin, no yawde futto e ɓe alaa doole ɓen, jeya leydi maɓɓe ndin, jeya ɓe waɗa ko faalaa. Ko fewndo on tuma ko Porto ɓe naati. Ka ɓe naatata, tawi doole men ɗen ɗuytike Fuuta Jaloo. Masiibo Allah e janfondiral. Masiibo Allah e anngal yiɗindirgol. Masiibo Allah e anngal accindirangol. Masiibo Allah e lunndagol yamiroore Allah nden ka Qur'aanil Karim makko. Mawɓe meɗen sincuɓe Fuuta Jaloo ɓen, ɓen hari no wondi e ganndal, ɓen no wondi e muñal, ɓen no wondi e nunɗal, ɓen no wondi e peewal. Ko ngal nunɗal e ngal peewal e on ƴuwondirangol, ko ɗum addi yo ɓe sincu Fuuta théocratique, ɓe organisa leydi ndin, ɓe senda geɓe ɗen, mo kala weltora geɓal mu'um, ɓe teddina haldigalji maɓɓe ɗin fow. Nde bonnunoɗen ɗum ɗon, ko ɗon liɓuɗen doole meɗen ɗen. Ko non Porto ɓen ardi. Ɓe waawi en ɓaa en jaɓi senditaade. Ɓe waawi en ɓaa en heɓi fedde sorteende koyɗe, faalaande liɓude diina l'Islam meɗen kan. Wernuɓe ɓen, heeferɓe arɓe jogagol leydi ndin. Jooni ila ɓen wernanoo, ɓe waɗi duuɓi 60 ɓe jooɗi hoore men, lutta ko ɓe waɗaali en. Tawi ɗum ɗo yonaali. Allah okkori en jolkun ka indépendance, ka hetteten hoore me'en. Heɓɓitoɗen bonɗi ɗin, wuuren ngurndan teddungal ga leydi me'en. Kono nde tawnoo hiɗen janfondirnoo, no woodi hakke ko jokki en, ronkuɗen waawde E misal, hendaade ko Allah Laamɗo on foccani en kon. E 58 ko enen Allah liiƴanno. Ɓaawo ko Porto jooɗi hoore men kon duuɓi 60. Ko enen Allah liiƴanno en hettu leydi ndin, organise ndi, si en hettuno ndi on tuma. Si tawno hara en janfondiraano, hara hakke jokkaano en hette leydi ndin, on tuma laamoɗen ndi. Ko ko waɗi hoore men juuɗe Sékou Touré waɗataano. Ko ko waɗi hoore men juuɗe ɓe dundarankeeɓe fof waɗataano. En ruttoto e Allah subhanahu wa taala on. Tuubanen mo kanko Allah. Torondire yaafuyee. Ɓe mawɓe mum bonnunoo ɓen. Ɓe mawɓe mum janfinoo ɓen no anndi ko hen ɓe janfaa. Torondire yaafuyee, accindiranen hakke. Toranɗe mawɓe men fawñinooɓe ɓe yaafuyee. Toroɗen Allah subhanahu wa taala on yo jontu en teddungal men ngal. Sa yii o waɗɗo o audio ɗo no fesude, no toraade Allah ballal, o yejjiti wonde Allah no jonni en ɗi fow, Allah no ɗuɗɗini en, himo okkori en gandal, himo okkori en jawdi, himo okkori en ŋari. Si ŋari ki mantortaake, gandal e jawdi e ɗuuɗugol ngol, e sa ɗum ko teddungal. Ngal duwanoɗen tambitaade. Sa yi Allah no jonni en ɗum ɗon fow, yimɓe ɓe iwa nokku, junngo tew yimoyi, no ari no jooɗi hoore men ila 1958 heɓande ma weetaango hannde. Ɓen no ɗawi en jawle ɗe lannataa, ko koye Mauritanie en hoy duwanoo arde ka me'en, koye dooma ka me'en. Jawle ɗe jogiɗen ɗen, portooɓe ɓen no arde dooma ɗe. Kala jawle ko wona gollireede e nder aduna on, kaka leydi men wona ƴawneede. Si tawno hara en gollinno ko Allahu Laamɗo jonni en kon, ɗuuɗoral ngal, jogagol jawdi e jogagol gandal ko mawɓe men joginoo kon. Si en wattuno nunɗal e peewal ɗon, haray no ko enen woni ardaade leydi ndin. Haray no portooɓe ɓen aray ɓe lanndoo visa, ɓe naata ga leydi men, ɓe tawa en. Haray en maraa ko haɓɓe mbondoliya en nokku goo. Ɗi fow no ka leydi men, ɗi fow ɗi timmi ka leydi men. Haray no gooto weeletaake ka leydi men. Gooto yahataa ɗaɓɓere ko o ñaama, gooto yahataa ɗaɓɓere ñawndiigu. Haray no clinique ji ɓurɗi kelɗude ɗi no ka leydi men. Allah no jonni en ɗi fow, hiɗen ɗawi hoore men. Jooni non, ko ɗum menen men ndaari, ɓayri Allah subhanahu wa taala on faandike changeande en situation mo wuuruɗen on. Menen men tumbondiri Timbo e 1995, 25 décembre. Min nodditi Fuuta Jaloo, Fuuta Jaloo nooti. Aduna Allah fof nooti. Gouvernement on nooti, Assemblée nationale nooti. Min holli ɓe min faala, yo en tokku enɗan, yo en heɓɓito kala ko bonni, kala ko bonnuɗen, kala ko mawɓe ɓen bonnunoo, yo en heɓɓito, jonnindiren juuɗe, yurmondiren, heɓen doole, ndaaren ko no changirten o situation mo rondiɗen, ila Alman Boubacar Biro sahinɗina 14 novembre, ila o foola 14 novembre, o sahinɗina 18 novembre 1896. Ilande ma on tuma heɓande ma weetaango hannde. Ko Porto golli en, ko ɓe ɓaleeɓe golli en ila indépendance on heɓi. Ndaaren ko honno Allah changiranta en ɗum. Ko battane ɗum min motsori. Mi toɗɗa, mi joɗɗina ka jullere yo mi ardo. Yo mi ardo Fuuta Jallo nde tawno zurriya Karamoko Alfa e Almaami Sor Mawɗo halfinaaɓe ardagol Fuuta Jallo suɓike lan, toɗɗike lan, joɗɗini lan, ko min ɓe toɗɗi, ko min ɓe yamiri yo ardo, ɓe du'ani lan yo mi ardo. Ko tippude e ɗum mi noddiri diiwe ɗen jeenayi e 9 février 2020 Bruxelles ɗo. Mi holli on ko mi noddiri on, vidéo on no wooda, yo ɓe artira on mo yi'on mo. Min waɗi organisation CIFD. Ko saabiwal ngal ni yen hettu hoore men, yen hettu teddungal men, yen hettu leydi men ndin. Yo taw hara koye Araboy fof dogay ara koye saffinoo ka men. Porto Faransi ara saffinoo ka men. Américain ara saffinoo ka men. Allemand, Anglais ara saffinoo ka men. Ɓe jooma jawdiiɓe fof wonaa ɓuuɗɗin ɓe ƴakkata. Ko jawle ɗe Allah arsiki en ɗen. Ko ɗen ɓe arata ɓe ɗaɓɓa. Ko ɗen ɓe gollitirta ɓe golla kala ko ɓe faala gollude. Ɗe avion je ɗe yetton no wiira, ɗe wiirata bauxite sangareji on tawaka. Ɗe wiirata bauxite Fria on tawaka. Ɗe wiirata bauxite Bofa on, bauxite Telimele on, bauxite Kindia on tawaka. Sago Allah, sago mo. Ɗe wiirata o minerai de fer, mo ɓe homani fewndo ɗo, ɓe faala lancude on ɗon kadi. Ɓe dekka mbuɗɗin, portoɓe yaade e mbuɗɗin, ɓe acciden e heege. Hunde gasata, golletake e aduna on, ka ɗen janɗe tawaka. Allah no hawtindirɗe fof no jonni en enen. Enen eɗen acciti ɗe, eɗen haɓɓi bondolion, eɗen yewde ɗaɓɓere. Hiɗen yarawa colli. Hiɗen taƴi ɓoggol hakkunde men e Fuuta Jallo ka daƴƴere. Mi holli on du'a e barke men kin ko Fuuta Jallo woni. Ko ɗon mawɓe men nunɗuɓe laaɓi. Mawɓe men ɓe Allah lamɗon okki gandal Qur'an. Ko ɗon ɓe waɗi torde Allah nden. Ko ɗon ɓe itti sadakaji ɗin. Ko ɗon ɓe du'ani en. En wawata woɗɗade Fuuta Jallo ronken fesude. En wawata derfude Fuuta Jallo ɓe ronka en derfude. En wawata accude Fuuta Jallo wulloɓe yahen ɓe ronka en wullinoyde kayeten ɗon. En arta e Fuuta Jallo. Onon mawɓe jooɗiɓe Fuuta Jallo. Waɗuɓe golle mum gerugol ɓiɓɓe mon. Waɗuɓe golle mum raɗagol ɓiɓɓe mon. Waɗugol golle mum lampagol ɓiɓɓe mon. Ete wuuro ngurdam mon ɗan hara o maayali, o maraka taw yon Allah. Ko lewru suumaye ni. No woodi e mon jooɗiɓe ton. Ko mawɓe men acciri ɓe kon. Ko wallitorte fii haɗugol lorra gaño. Ɓe mara ka ɓe hutora ɗum, si wona lorrugol ɓiɗɗo koto maɓɓe, ɓiɗɗo miñam maɓɓe, denɗirawo maɓɓe, jooɗodal maɓɓe. Hare ɓen ɗon yo tagu aduna on, yo ɓe ɗaɓɓu place ka aduna ɗo, ɓe wona ɗo, hara ɓe notaki waajibi. Si ɓe notike waajibi, ɓe tawa Allah subhanahu wa ta'ala no marani ɓe, o marani heferɓe ɓen kon. Onon mawɓe jooɗiɓe Fuuta Jallo, hiɗon du'a wadde torde Allah e ɓiɓɓe mon ɓen artu. Toroɗon Allah e Fuuta Jallo heew. Si Fuuta Jallo heewi, haaju mon ala e leydi yaajundi kare mum. Nguure aray hibbo e leydi ndin. Golluɗon on golla, se en golli jawle ɗe Allah arsiki en ɗen. Tawi ɗen jogi lamɓe nunɗuɓe. Jawdi hibboto e mon, on yoɓete hara on golla. On remata ko ñaamoton kon. On jonnete ko ñaamoton kon. On jonnete lekki ko ñawdorton. On jonnete moyji ɗi déplacerto ɗon ɗin. Haray bus je kelɗuɗe, laaɗe kelɗuɗe, taxi je kelɗuɗe, no gindude leydi ndin fof, ɗate no fecca e leydi ndin fof, no yiɗindina, no gudrona, électricité no waɗa, no jalbina. Haray ko aljanna aduna won ɗon e mum. Woto amma pa wiigol si o arti o jattela leydi ndin. Waɗe torde Allah. No ɓiɓɓe mon ɓen artira Fuuta Jallo. Doole men ɗen ko Fuuta Jallo woni. Doole men ɗen ko Fuuta Jallo woni. Doole men ɗen ko Fuuta Jallo woni. Si en hetti Fuuta Jallo, en jokke Fuuta Jallo, haray lagine hoodaka. Haray ko caamito e bakki koye men lutti. Koye bakoto e men handi tagge. Koye bakoto e men wona doole enen, enen bakkirten ɓe e men. En hettata teddungal men ngal en waɗali doole. Ɓa ko doole ɓe waɗi, ɓe ƴetti teddungal ngal, ɓe jatti en teddungal ngal, hiɓe jooɗi hoore men. En yimmoto waɗen jiyal e men, en accen fesugol, onon mawɓe waɗɓe o audio ɗo. Gonɗi ɗi nafata, so on fesi ha gonɗi ɗi yooli on. So immaki waɗon ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri en waɗu kon. Sa tindike kefero ko ya darto mo. Si en waɗali ko Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗi kon, iɗon toro Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yo ɓeydu du'a on. Ɓen no du'anino en. Ka Allah lamɗo on waɗi ɓe sabu jippini Islam e men. Ɓe yetti nelal Allah ngal e men ha ngal yetti Allah on ƴettiti ɓe. Ɓe golli gollal ngal, ɓe golli ngal Badri. Ɓe immi ɓe darti heferɓe ɓe Makka.